weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gattamare Sinthiou Jam Dioro jongto silla ko on waktu yoni ha to luksayba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal mawɗo leydi ndi hanki joɗodima ardiɓe jumaji e jamaji anduɓe kala kaldigal ko fate banggue caɗele gorkaten taweteɓe e nder leydi Sénégal to leydi Mauritanie hoorejo jagoɗo leydi ndi holliti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e gooɓe nawti kene foto wonde ujunnaje jeeɗiɗo neɗɗo taw ko yinnoɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol e nder leydi mabɓe to leydi Mali oɗo saaha teskama e kala ñalawma garɗo cehilagal en usto hakkude Bamako kam e Paris jeeyi sababu koninkoɓe Danemark hokkaɓe ɗo e altine yo jaltu leydi ndi ma jaltu leydi ndi ko ɓooyata to Guinée Conakry ñalawma hanki o piyanɗe ɗiɗi nanama toon kono ɗen piyanɗe ɗiɗi ko koninke goto gonnoɗo reglude fetel mum dañi ɓoccitade hay goto gagnaki en wonani haydara goɗɗuma to leydi Côte d'Ivoire benenuwaji ɗiɗi teɓama to Bawol aɗa diwoje ngal Côte d'Ivoire tawa mabɓe koppreje jonɗi no fewi kam e ka en wonde e kanŋe jonɗo toon to Burkina Faso hoore joli ndi o saaha mo gonɗen colonel Dembi Ba yaltini hoore mum hanke aya o habrirde leydi ndi gam hollirde caɗele leydi ndi so tawi tan woni ɗe gartiri ɗum e peewal maɓe dokkira laamu ngu wonande siwilena CEDEAO ne woni e batu muɗum ko fate banggue caɗele taw ko caɗele Burkina Faso kam e leydi Mali e ko taari ɗum kala kabaruuji men manayna toon to Tunisie Maroc Souda Ouganda ha to Irak ha to Irak kame Jordanie ha fenma to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɗe watto goɗɗe joni jañoɗen Cellal woni afongalu ɗum jeyi sababu fedde gatamare ummima darima gam addude jaam e cellal e kisal e ɓalli yimɓe kala. Association de la chaine humaine gatamare en andina dendagal bandiraɓe kala ñalɗi ɗiɗi ɗiɓe tijji ñande sappo e ɗiɗi sappo e tati lewru février hitande ujunnaje nogasi ɗiɗi to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue consultation gratuit. e dow inde teddiniraɗo teddungala woni monsieur Saydou Baydi Dioba ɗoftidiɗo association de la chaine humaine kono ne kadi madame Rougui Saar kettuɗo e banggue cellal ɓalli e madame Aissata Wadda kam tambi kala ko fate banggue direction internationale taw ko association ɓe gatamare kono ne kadi tambiɗo fedde nde woni monsieur Alhaji Mamadou Kagou Ndiaya gardiɗo fedde nde kono ne kadi secrétaire général Souleymani Sarr trésorier Mamadou Guelel Thiama coordination fedde nde ko Amadou Ngawori Sarr joguiɗo communication ko Ceerno Samba Sy aɗen jogui beelema mawɗo andinde dendagal bandiraɓe kala ñande sappo e ɗiɗi sappo e tati lewru février so jomiraɗo hoddiri to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue cellal ɓalli consultation gratuit to hay mbuuɗa yoɓata to wuuro men gatamare Sinthiou Jam Dioro jongto silla ɗum noon waɗata koto dispensaire jongto sanga 9h so jomiraɗo hoddiri woto mo heddi suka mawɗo debbo e gorko moni kala yo yaltu ara notto fedde men fedde gatamare addi ko ɓamtare gatamare so lappi kala leppat ɗum noon nottoɗen gatamare noddi. maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo reconi mondialement. maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal
maître Adama Baldé ene wiya dendagal yimɓe kala moni fof yo nangto ha tiiɗa e fina tawa mum moni fof yo nangto ha tiiɗa e ganni men e fina tawa men. maître Adama Baldé ene wiya yimɓe yo tinno e ƴeewgal kala ko neɗɗo ne naata yo ƴeewdo so tawi ko ɗanngal ƴeewdo so tawi ko dewgal yurno so tawi ko nadde galle hodde galle kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi yurno sene moƴƴi naata so tawi moƴƴani ƴeewana ɗum feere. maître Adama Baldé ene wiya ɓen asoɓe kanŋe e gollinoɓe asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto. maître Adama Baldé ne wiya dendagal gollotoɓe ladde gila awoɓe remoɓe aynaɓe jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto hano hannirta ni. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji taw ko rafiji seyɗeneji ko waynoɓe koye mumen bahliti ha kabba yanoɓe borogale kala saaha ruytoɓe jokkodire maître Adama Baldé joni jiituɗa hoore maɗa. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni mo tawe nder Mbakke to leegal Mbakke Dembu saɗa daral Baali so tawi aɗa yiiɗi hebde mo mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83. maître Adama Baldé sa yi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Baldé jigueɗen Fuladu ma yi to nate ɓosoje golle payɗinde no fewi ɗe o gollata. maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase jeeɗiɗi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Seydou Abouba oɗon ñaaga yaafuya no feewi dande ne ɗeɓi riɗɗade seeɗa nde tawnoɗo saaha sosoɓe camcamɓe gueyi e gay e bari kala koko e an ɓe ko noonne kadi kala koko jooɗi e dow dande nde kabaruuji men e ɗemngal pulaar mawɗo leydi Sénégal ñalawma hanki o jooɗodima e ɓen ardiɓe jumaji e jamaji e anduɓe wiyeteɓe imam en kame ulamaw en kala gam kaldigal ko fate banggue ɗiɗo dumunnaji kala haala ɓurka hewde e nder leydi Sénégal ko fate banggue ɓeɗo hen wiyeteɓe gorkati débat en taweteɓe e nder leydi ndi ko fate banggue toon to suud sarɗeji ndo leydi Sénégal ɗum ko caggal won e fedde sarɗiyankoɓe nde cooti juuɗe men wonande jaadani e lawɗinde ɗum e mbadidi ɓiɓɓe leydi ndi ɓurno yidde kanko mawɗo leydi ndi o holliti won e kabaruji jaltuɗi taw wona hono noon yaruno kanko e gila tan e konguji makko gadiɗi o holliti ɗon ɗo laami leydi ndi ɗo woni gardiɗo leydi Sénégal ala kala ñaaƴowo e leydi ndi taw ñaaƴi ɗum koye ndiɗon mbaadi ha heeɓa fodde muɗum e nder leydi ndi caggal noon ɓe battindi kamɓe kala koye famodirde nde tawno eɗen gandi won saaha kabaru ne yalta taw kabaru no yaltiri ni fewani yimɓe hewɓe wasde humpitade mbahlita ɗin konguɗi mbattuɗum goɗɗum jeeyi sababu ha ganduɗa pelle kewɗe ko wayno Jamra kame pelle goɗɗe dariɗe nder leydi Sénégal kala kollitino ñande nogas nduɗo hen nogas lewru fandu no woni février ma kamɓe kala moɓodira gam hollirde mette mabɓe ko fati e banggue gorji guena woni gorkati en taweteɓe e nder leydi Sénégal. mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hanki bismima horejo leydi Bénin woni Patrice Talon toon to galle lamorgo to ɓe dañi yewtide ɗon toɓɓe jaaje ko fati banggue dendade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe hakkude leyɗele ɗiɗi kono ne kadi maɓe ciifodir ciifande jonde ɗum noon tijja so wonani toon to Addis Abeba ma woni toon to Bruxelles caggal jonde jogorde wadde toon hakkude Afrique kam e Union européenne. To Sénégal keddorɗen horejo leydi Sénégal Macky Sall ƴetti laana mum ndi wowa subaka hande o yaɓande cœur toon to leydi Égypte gam jillu cehilagal
kam e golle hakkunde makko e leyɗele arab ndi leydi Égypte. To Sénégal keddoɗen gartaten koto banggue dawrugol Farba Ngom maire Agnam holliti wonande Benno Bokk Yakar so tawi ƴeewam ma taw koko gañi yoga e nokkuji kala warte yaññade hay so tawi woni won e landaji goɗɗi ne goodi ɗin noon ɓuuri ɓattade ko Benno Bokk Yakar ko wona ɗum ko noon so tawi teskam ma tawi ɗiɗo hen sumgoji ala kala koɓe perdi haydara so wona koɓe gañi kono ne kadi sukaɓe ɗoftodiɓe hooreji leydi Sénégal Macky Sall kañumen ne kolliti so tawi a ƴeewi e nder 14 région ngaji taweteɗe nder leydi ndi kala ko nayyi tan woni koɓe perdi hen guure nayya ko wona ɗum ko kala ko heddiɓe gañima hen nonne kadi ɓe kolliti aɓe jaara aɓe beltini mawɗo leydi kam e yaadiɓe mum kala caggal ɗiɗo hen sumgoji hewɓe cikkata koɓe perdi hen ala kala koɓe mbasi hen haydara. To Kermasara Dieynaba Ndiaye wonande goto e jeeyaɗo e landa Gensa Bop taw kadi ganduɗa ko tumanoɗo yaltinde audio-ji hokkude sukaɓe sembe duppude e wadde gueɗe ɗe mantinaki no fewi ko wona ɗum ko caggal nde galle goto duppa toon toon to Kermasara jeeyino sababu ha wonnanga taw kadi ganduɗa o darinoma e yesso ñawowo toon to Pikine Guédiawaye taw ganduɗa koto suudu ñawore tawiteno toon caggal mo waɗaccitama kono ɗo saaha o woni koye ndenka e kisal wonande on ñawowo. To Sénégal keddoɗen caggal yewtere wannode toon to 2STV taw kadi yewtere nde faati koye kuccodiral ko faati banggue yewtere ɗo ɗum ko biyeteɗo bisu ngone ko wona ɗum ko noon dañi mette mawɗe iwde e bay faluji faade e makko ɗum ko caggal nde o addi toon ɓen wiyoɓe komin ko wileɓe wakloɓe gueɗe goɗɗe taw ko waɗoɓe gueɗe kawniɗe no fewi on jamma noon eɗen gandi ko weeti ko hewɓe ñiŋi wonande ndeɗon jayde ha tenti noon ndeɗon yewtere kono kadi hollitama wonande gardiɗo oɗon média holliti so tawi kay woni numéro ɗimmo en jogori wattude wonande on ɗo nden yewtere maw ñaago yafuya faade ɓen bay faluji kame ɓiɓɓe leydi Sénégal kala. Joni garten ko faade banggue trafic du passeport diplomatique gonnoɗo sarɗiyanke mo witti mum teddungal ittono woni Boubacara Biyay ma daro yesso suudu ñawore ɗum noon ko ñande capantate go woni altina paɗuɗo hen e nder nduɗo hen lewru ɗum ko caggal bite Alhaji Mamadou Sall caggal nde wedda e kaso ɗum noon wutteji mabɓe teddungal guittono ko ñande jeenaya lewru novembre hitande mayde ɗo hen nde gam tumede aɓe goni e business uji goɗɗi ɗi ndewani lawola. To Diourbel ko gorko jaranoɗo e duuɓi 50 kam woni bartiɗo toon taw inde mum ko S Dioba ɗum noon ko ɓoggol o haɓɓi o welti to ɗon toon to Diourbel caggal nde iwi Dakar faademo toon to Diourbel gam salminoyde kaw makko noɗo saaha ɓandu makko ne tawe to hôpital morgue gam loskoji luggi mbaɗe hena. Gartaten ko fati banggue ndafu coronavirus no woyi wadde jaagoɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so cidde ɓesguji leydi kala andinaɓe oɗo hen borosɗo yarata e nder leydi ndi wo holliti ujunere e temedde joyo e jeegomo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawa ne jogui oɗo hen borosa ko capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo hen nayo koɓe mondirnoɓe joguinoɓe oɗon ñawa capanɗe jeeɗiɗo e tato ko raabaɓe anda ka raaɓe ɗumena kene foronde temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo e goho keeɓi cellal mumena kene wona 13 neɗɗo ne tampi ma ballite e fofandu yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumena. sen giwi to Sénégal paɗen koto Mauritanie jaagoɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie no woyi wadde e kala kikiɗe so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen borosa ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi kala wo holliti kanko oɗon jagorɗo kanko jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie wo holliti kikiɗe hanki o kene wona ujunaji ɗiɗo e temedde jeetato e capanɗe jeegom e goho neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani joguioɗo hen borosa ko temedere e nogas e jeeɗiɗo neɗɗo yimɓe tato mbasi en pittali men kene wona temedde jeetato e capanɗe jeegom neɗɗo keeɓi cellal mumena yimɓe 12 ne tampi ene ballite e fofando. To Mauritanie keddoɗen gam wallidde sukaɓe ha mbawa gollade jeeyi sababu kene wona temedde 5 taw ganduɗa ko projet ɗum woni ko jagorɗo ko fate banggue golle toon to Trarza Rosso gam hirjinde sukaɓe kene wona temedde 5 suka ha mbawa yitade koye men gollade hakkude ndema kam yoga e hebloji goɗɗi kala to ganduɗa waɗa hen ko koppareji jonde ne fewi ma wonoy hedde temedde 5 piccal jeetati piccal ma wonoy hedde temedde 5 piccal jeetati taw ko million e koppareje ugguya gam wallide ɓen sukaɓe ha mbawa
gollade forum jonde ko fate banggue conférence de forum Abu Dhabi ma yuɓɓini to noksata taw nden jonde nen ko jonde jaam e kisala nden jonde ma tawtore kene wona temedde tato neɗɗo mo hinde martaba towɗo hakkude dawriyanke kam e diini yankoɓe nden jonde noon waɗata ko ñande jeeɗiɗi ha fenma sappo lewru février fandu so jomiraɗo hoddiri hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi taw koye dow inde teddungal hoorejo leydi Mauritanie ɗum noon ko addude jaam e kaldigala hakkude diine kam e dawrugol e nder windere nde kala hoorejo jaagoɗo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Bilala ñalawma hanke o nde o dari e yeeso suudu sarɗiji leydi ndi yeeso sarɗiyankoɓe ngam artude golle ɗe o golli hitande mayde nde wo holliti golle makko ɓuuri mantinade koye haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol addude nden kay kisala e nder leydi ndi kala o holliti e nder hitande nde ɗon hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho kene wona ujunaji jeeɗiɗo taw ganduɗa ko ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol yinnoɓe rewde ɗon e leydi ndi faade toon to leyɗele Europe goni nangaɓe nawta leyɗele mumen kene wona capanɗe jeeɗiɗi e tati lawola taw ganduɗa ko ɓen ɗannotoɓe ɗanle e ɗanninoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola hakkude Nouakchott e Nouadhibou kala woni ko udda ha tiiɗi wo holliti Mauritanie waɗi fayidagal manggal gam habtade yoga e gueɗe addude ndenka e kisal e nder leydi mum kala. Ha joni to Mauritanie keddorɗen garten ko fate banggue gouvernement Mauritanie arti hande ko fate banggue jeeɗiɗo Mauritanaɓe ɓen waraɓe taw ganduɗa ko toon to leydi Mali ɓen jeeɗiɗo waraɓe ñande sappo e jeeɗiɗi ñande sappo e jeeɗiɗi janvier nder ndeɗo hen hittande jeeɗiɗo Mauritanaɓe waraɓe toon arti ko fate banggue limtore no hunde yaruno ken fotonde foosa jiitaɗo taw ganduɗa foosa ken wona sappo e joyo neɗɗo ene tawno e oɗon foosa hen jeeɗiɗo noon ko Mauritanie naɓe ɓen tumaɓe ene mbara toon to leydi Mali taw kadi ganduɗa ɓen kala jiita koye oɗon foosa taw jiita koye nokku biyeteɗo sitel nokku biyeteɗo selte nokku biyeteɗo selte tel bekkero ne tawe e nder leydi Mali kene wona capanɗe jeeɗiɗi kilométre hakkude keeri ɗiɗi ɗi kala ɓuuri wonde ɗon noon ko fulɓe aynaɓe jawdi daridi kame soninkoɓe remoɓe ladde wotere ne ɗon noon nden ladde ko toon woni Al-Qaïda taw ganduɗa ɓuuri wonde toon ko ɓen innitortoɓe libération des machines ɓe ɓuuri tawede toon oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe mbaddi jungo e fandu woni koñinkoɓe leydi Mali kam ene wondi e leydi Mauritanie gam laɓɓitinde goɗo hen wargo ha ɓuura labde ɗum no yaruno toon to Adel Bagro inde gouverneur o yettini toon e gouverneur mo Basse o yettini toon enveloppe tekkuɗo no feewi e dow inde mawɗo leydi ndi oma dewɗo hen enveloppe baɗɗo haalisa ngam muñidde ɓen jinnaɓe waranaɓe yimɓe mumen toon to Mauritanie taw koye dow inde mawɗo leydi ndi kono kadi wo foodi ma leela wala waɗe e ɗeɗon gueɗe ha gueɗe ɗe kala ɓuura labtude. Ha joni to Mauritanie keddoɗena police holliti fawi juuɗe muɗum e fedde bandiji ɓe gadi nangude ko wuyɓe ɗiɗo ɓe noon tawa men télévision goto kam yoga e téléphone ngaji kam e gueɗe goɗɗe kala ene wonde pistolet 2 balles mo ganduɗa on pistolet noon ɓe gujji ɗum ko toon to Rosso ɗum ko caggal nde wujja jomoɗon pistolet dañino yaade to commissariat police gam wullitade wonde ene wujjana pistolet on noon dañi tigui yitude pistolet mum caggal noon nde ɓe mbaddi junggo e fandu wonande ɓen bandiji ɗiɗi ɓe nanguno kamɓe ɓen dadiɓe ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe pelle goɗɗe toon to Darou Naima ha ganduɗa ɓe tetti toon gueɗe jonɗi no fewi kono ɓe kolliti ha ɗo ɓe gaynani taw tettude ko fati e banggue wonande ɗin bandiji aɓe jokki yiilade ha oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Mauritanie. To Mauritanie keddoɗen ha joni gardiɗo tribunal toon to Gorgola kay haydi Sidi Mohammed tawtorama ñalawma hanki o ko fate banggue heblo gon heblo noon kene fotta wonde capanɗe jeegom e joyo neɗɗo ko fate banggue ndema e ko fate banggue wadde guese liɗɗi ɗo nehete kono ne kadi ndema ko fate banggue lugumaji e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon ko balɗe jeeɗiɗi heblo ko fate banggue ballal albarka kameta jour gam wallide yimɓe haɓade kala ken wiye jonde ha moni kala wawa yitade hen hoore muɗuma to leydi Mauritanie kikiɗe hanki o ɓandu suka gorko kam woni ko yiita taw yiita koye mariage goto to legal PS seko jima waɗɗani commissariat police ɗum noon oɗo saaha ɓandu makko ene tawe morga anda ka taw noon jinnaɓe makko no oɗo saaha
loskoji enen jokki hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ma en gartoye hen sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali armée leydi Mali yaltini communiqué goto mo ganduɗa ɓe koliti ɓe jooɓima kene fotto wonde 37 fittando taw ko ɓen joguitiɓe armée ji ñande 17 ha fayma 21 nduɗo hen lewru taw koye ladde nokku biyeteɗo nawlena nokku biyeteɗo nawlena ne tawe e nder nokku biyeteɗo Bamba en tawi nokku biyeteɗo Bamba Diogo ko toon en tawi nder Bamba Diogo région de Nara ko toon ɓe dañi yoɓade ɗiɗon pittali ɓe koliti ɓe tetti toon gueɗe kewɗe no fewi e caggal ndeɗon fiyande nde ɓe mbadduno e mabɓe colonel Abdullaahi Mayga kekiɗe alarba jabtima no fewi wonande jagorɗo Florence Parly jagorɗo koniyankoɓe mo leydi France ɗum ko caggal nde on yaltini konngudi mum taw konngudi ko hollirde wonande gouvernement mo leydi Mali ɗoftaki tene kala subaka yiiloto ko bone faade leydi France ɗum noon wo yaltini konngudi makko kanko on jagorɗo wonande gouvernement leydi France ne foti ɗoftade laamu leydi Mali ɗum foti ɗoftade leydi Mali wonno anni e mabɓe e yiyande mabɓe ko feccude ɓiɓɓe malinaɓe kono ɗo saaha ɓe gandi ɗum wodani ɗum noon wo yaltini hen konngudi goɗɗi kewɗi no fewi ko wona ɗum ko noon Danemark felliti nawtude konin koye mum addunoɓe toon guila ñande 15 nduɗo hen ñande 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓen koninkoɓe koɓe temedere addunoɓe toon ɗum ko caggal nde laamu leydi Mali holliti kañum tinani nden sifande nde gadduɗa ɓen addide ɗumen toona ɗum noon addi haala mawka no fewi hakkude leydi France kam e leydi Mali ɗum ko caggal Jean-Yves Le Drian woni jagorɗo caggal leydi mo leydi France yaltini konngudi mum subaka hannde gam hollirde laamu leydi Mali meeɗa ɗoftade ciññande cifinade e kala saaha ene yaltina propos ji ɗi ganduɗa kawniɗi no fewi ɗum noon so tawi ko ni hen golle wonande armée France kame yaadi mum Europe wonɓe toon mbawata gollade e ndiɗo hen mbadi ɗum ko caggal nde laamu leydi Mali rokkiri wonande koninkoɓe Danemark ne jaltata leydi mum ko ɓuuri yawde ɗo tan e altina paade woni 31 nduɗo hen lewru ndu gonɗen jagorɗo nden ka e kisala woni Dawouda Ali Mohammeda waɗi ko fate banggue cérémonie mawɗo no fewi rokkirde kene wona 26 oto gam ɓeydude nden ka e kisal yoga e nokkuji taweteɗe nder leydi ndi ha moni kala wawa yitade hen hoore mum caggal yawre nde CEDEAO yawno leydi Mali eɗen gandi union européenne hoore mum kañumne kala ko fate banggue budget wallide leydi Mali e koppareje ɓe jowino ɗum Joseph Borrell Ñalawma heccanke o toon to Bruxelles wo holliti o wawa wonande jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali tawtorede ndeɗo hen jonde ko fate banggue G5 Sahel taw kadi Mali ene yowa nden yowre noon nde ɓe jowno leydi Mali kamɓene ɓe jowi ndeɗon yawre ha ko woni yeeso kala sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry hanki piyande ɗiɗi goni konana tokka Makambo ɗum noon ko caggal sanga conseil des ministres toon to palais Mohamed Sisa caggal mum noon nanama piyande ɗiɗi mawɗe ɗen piyande noon jeeyi sababu ha hewɓe puɗɗi jerminade ɗum jeeyi sababu jaydeli kewɗi garti hen kono e hollitede wonande on koninke wonno koye heblude fetel mum mo ɓurani wawde no fewi caggal mum noon woodi ɗo memi piyande ɗiɗi ŋerɗe jalti no fewi kono noon wonani e tayade o wonno koye yurnitade fetel makko teskama huuɗo bon ko hewde ɗum e nder leydi Guinée jeeyi sababu dadiɓe hinde police kame gendarme kala mbaddi junggo e fandu toon to Sigri nokku biyeteɗo Tabakuro ɓe mbawi jaggu toon kene fotto wonde 25 sac taw woni hen ko huuɗo bonko ko taw koye ballal finoɓe toon ɓe ɗum ko caggal nde colonel Abdoulaye Touré yamiri sukaɓe finoɓe toon nde ɓe ballodirta e laamu ngu haaɓe mbawa jaggude wonande ɓen taweteɓe toon sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena to Côte d'Ivoire duwañeɓe ɗiɗo e chef mumen toon to Cotonou lamorgo leydi Bénin liggotonoɓe toon to Bowal ladi diwoje ngal Cotonou nana mbaɗa garde à vue jeeyi sababu noon ko caggal ɗiɗo jeeyaɓe toon to Bénin nde ƴetti toon ndiwowa ka hinde Turkish Airlines ɓe paano ko toon to Istanbul mo leydi Turki taw kadi ɓe jolni e koye mabɓe kene wona million ngaji ɗiɗi taw koye koppereje euro kene wona 84
taw ko kilogramme kanŋe ɗum noon caggal nde laana maɓɓe weeyi hawra météo moƴƴani ɓe mbaɗi escale ɗon ɗo Abidjan nde mbaɗi escale saabu oɗen gandi kala baɗɗo escale e nder Abidjan e hoore mum koma jippoɗa jaaha mbaɗa contrôle garta ha garta ha toon to salle d'attente ko wona ɗum ko noon caggal nde ɓe puuya tawame maɓɓe e nder sakuji maɓɓe aɓe jogui kene wona million ngaji ɗiɗi koppreje euro ko noon e kadi capanɗe jeetati e nayya kilo taw ko kanŋe woni hen ɗon noon ɓen dadiɓe leydi Côte d'Ivoire dañi noddude toon to Bénin gam hollirde wonande so tawi ko duwagne yamiri yoɓe ɓenniɗen walla ala ɗum noon iwri ko dow ɓen duwañeɓe montunoɓe ñande hen ɗiɗo en wonde chef men kañumen guittama e ɗeɗon golle gam wasde ngarɗude golle mumena sen wi to Côte d'Ivoire paɗina ko toon to Burkina Faso Pola kanko Pola hari sondogo taw ganda ko dambi ba oɗo saaha gorko ƴettuɗo armée nder leydi ndi lomtiɗo walla polluɗo laamu Roch Marc Christian Kaboré hanki yaltini hoore mum e jayde leydi ndi wo holliti discours makko gadiɗo caggal nde o salmini ɓiɓɓe leydi ndi kala wo holliti jeeyi sababu ittudeɓe laamɗo gonnoɗɗono ko leydi ndi mankude nden kay kisal oɗo saaha maɓe tam ɗum e juuɗe maɓɓe ɓe tamiri ɗum fayidagal kam e nden ka e kisala kono noon kala nde ɓe jii leydi ndi ene wonti e peewal e nden kay kisala maɓe juɓɓin ko ala kene wawa wonde gam tottide leydi ndi ɓen civil en jamburu en ko wona ɗum ko noon ñalawma hanke o wo joɗodima kene wona nogas e tati taw ko partiji politique gam heɗodirde e maɓɓe ko wona ɗum ko kadi syndicat ji leydi ndi kala ɓe dañi disnodirde ɗum noon ñalawma hande o wonande cetal CEDEAO bati gam yurnitade caɗele Burkina Faso ene gasa noon maɓe kalton ko fati banggue caɗele Burkina Faso kam e leydi Mali kala ma en garta e oɗon kabaru so tawi heɓoyama ko ɓuuri hen labde sen wi to leydi Burkina Faso koto Tunisie migrant en jeegomo taw ko ɗannotoɓe ɗanlede ndewani lawola mbasi pittali men capanɗe tato majji ha ɗo cuwa taw yitede wi noon ko jagorɗo kono leydi ndi wo hollitiɓe gonno koye laana mabɓe laana kanon wonno hen ko capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo hen sappo e joyo ko Égypte naaɓe hen tatto ko Soudan naaɓe hen goto ko Maroc naaɓe heddiɓe ha hande majji cuwa taw yitede to Soudan uddi keeri leydi mum hakkunde muɗum e Centrafrique ngam ɓeydude nden ka ekkisal ya ngara caggal teskere ɗo saaha mo gonen Khartoum wona hunde denje no fewi e kala saaha ko seppoji goni toon ɗum noon ko yiddadudeɓe jaam e nder leydi mabɓe to Uganda ko touriste goto saoudien kam wasi toon fittandu mum jeeyi sababu ko ñiiwa e nder parc national ɗo wonduno e sehilaɓe makko aɓe gonno e oto aɓe jeeɓa ñiibi nde ɗum welimo noon wo jippi nden wo jippima hen ñiiwa goto noon ko ñiiwa ba ganduɗa ñaadba no fewi nde yaaɓanimo nde o ngabbata e oto o taw ñiiwa ba yettimamamo ko ɗon ban yeɓɓimo ha wasi fittandu makko e nder oɗon parc kono losko udditama hen tene wiyama teskama guila hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati hono on accident waɗino toona to leydi Maroc uddino keeri mum hitande maynide ɗum noon ko haɓade mboros mo ñaw coronavirus ɓe kolliti e nder communiqué mabɓe ñande jeeɗiɗi lewru fanɗo en ndu woni février maɓe guddit keeri mabɓe dow e less kala kono kadi wondata koye nden ka e kisal ha hande haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus sen giwi toon to Maroc koto Iran paɗena Irak ɓe kolliti subaka hande o kene fotto wonde rekketaji jeegom beddama e bowallaɗi diwoje ngal bagdada avion ngaji tokosi ɗiɗi ɗin ɗo gonno ɗin boni hen kono hay goto wasani fittanum ni gagnade hen l'armée Jordanie ɓe kolliti ɓe jooɓima kene wona nogas e jeeɗiɗo fittandu taw ko dognoɓe doroka hakkude keero leydi mabɓe kame keero leydi Syrie gam teskede hewɓe ne jiwa to Syrie nano doroka e nder leydi Jordanie ɗum noon koye ballal worɓe joguitiɓe armée ji ko ɓen taccintaɓe ngal pellodiral noon waɗi koye nes galas caggal nde jangui ha ɓurti hewɓe hen mbawata montude wonande poste ji mumen ko nden ɓe kewi wujjitade gam ɓennude ɗona to États-Unis d'Amérique Joe Biden e nder campagne makko présidentiel wo fodino wonde so tawi o ƴetti laamu leydi Amérique maw toɗɗo
ɓalejo taw ko debbo jogorɗo ardade cour suprême mo états-unis de amérique ñalawma hanke o lawɗini ɗum so tawi kay oɗo hen juge yeehi foftode mum ma wat ko wi ko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandi en kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ko musidɗo men haali Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen.